bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV ko aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi pulaar no wi haala waɗi ko tati waɗi ko kaalowo e haalanteɓe eɗo haalote yewtere men gande ɓaleɓe arti taw koye mbadi kuptudinde mo ganduɗa kadi ni eno gasa wonde o wona koɗo e nder galle he ko koɗɗo e nder galle he saabu o rewi galle he o refte galle he reftini ɗum hen kadi ni ko golle makko labɓe ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe nder leydi e wonɓe caggal leydi heewɓe nodduɓe caggal nde jokkodiri e makko jii hen aafiya wonde golle makko no laaɓi ko ɗum saabi kankone o suusi ɗo reftude woni on ganduɗa ko Cheikh Dialalou Diine ko on kadi ne arti ɗo e ayaw mon habrirde Piindi TV en mbatta so wona tottude mbo hade men nadde e bundi yewtere men o salmidira yeɓoɓe ayaw habrirde Piindi TV. Assalamu aleykum. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والتيسير وتغلق بها أنا أبواب الشرور والتعصير تكون بها وليا ونسيرا أنت مولانا فنعم المولى ونعم النسير caggal yettude Allah julde Allah sallallahu alaihi wasallam bammude salminama min calmini dendagal heɗotoɓe en ɗoɓe goni kama ɗoɓe goniri den ñaago Allah yo Allah waɗan en tawfiq e taysir ɗum gandanɗani kam ɗum nataten woni jataay o assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ɗum noon min beltanimama Cheikh Dialalou Diine ko adi fof beele emin mbawi andude holto bittuɗa ngal ɗo gandal saabu ina jeeya ko mbatta aɗa waɗa ƴewle ko fewte kadi ne nden ko jiɗɗo hisde aɗa waɗa ɗum ko wiyete ko kadi udditare aɗa waɗa ɗum ko wiyete ko kadi yidde tinede woni ɓayde aɗa waɗa ɗum ko wiyete ko kadi ne nooɓo aɗa waɗa ɗum jiɗɗo kadi ne dañde kayitaji aɗa waɗa ɗum beele emin mbawi andude silsila o. silsila o woni nde min jibina min tawi jignaɓe amen e mamiɓe amen heɓe goni hem gandude fulɓe fof andodiraɓe ɗum min gari nde min jibina noon ɓe jangguini amen alquran min jalti lesɗele araboɓe min janggoy min garti nde min gartini min potani komin fulɓe tan gandal fulɓe min janggata noon titi min ñaati e nder seeraɓe e nder joolaɓe fof min janggi gande gandanɗani kam ɗum woni gande ɓaleɓe min dentini ɗum gande ɗe ɗe gandanɗani kamɗe min janggoyni woni gandal alquran e sirruji gandanɗani kamɗe woni sirruji alquran min dilli hem ha kay ɓe mbi amen komin ko mbawno minen bawiɓe mon e mamiɓe amon on mbawi ɗum ɗon min goni hem min naati hem miɗen hem ballodira e dendagal wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nder leydi e caggal leydi inchallah. ɗum noon en paami ko nder leydi e caggal leydi ko wona ko ɗum beelo ko binduki woni aayo e leɗɗe ko gueɗɗe ɗiɗi fof jadata walla ko jaaruɗa ko banggue leɗɗe ɗe. eyyi min dillanmi ko kamɗe ɗiɗi fof ndagu komi jibinaɗo fulɓe pulla kam gandirɗum fof kala mbaɗon an mamma walla bamma hay an sa janggani ɗum ma ɓen mbawa ɗum nde min gari ɓen min tawi ɓe goni hem gandanɗani kam ɗum woni condi e piiɓi e jeeti ɗin min goni hem kam min mamiɓe amin fof heɓe gandira ɗum woni fulɓe calliyol ngol hemɓe gondo nde min gari minen min janggoye alquran min jalti min janggoye hamin dañi baccalauréat amen e doctorat ji arabe amen nde min garti min goni ko gandanɗani kam ɗum mamiɓe amen gondo ko no kaldiran mami ni ɗum ɗon ayaji alquran kama condi e lekki kala fof janggoɗo histoire o aɗa andi waɗi kiiɗo lekki waɗi aya alquran ɗum ke wondata mbiya hande o inna fatana saɗa windi mbadda ɗum ɗiɗo condi biyetegue belwel ngel walla condi goɗɗe caski no wonda ayaji yasin waradallahu alladina kafaru walla ni naggam fof waɗi ko wondata condi ndi heeɓe mbiya sa yaawi lotade ndi gueɗe ma jawat esi ɗum ɓoyata sa rentidiri e alquran noon ɓuura tidde ɓuura ɓoyde ɗum alquran guila jamanu neɗaɗa ha joni te ha faw wonta rappude wadde kala ko mbadda hen alquran e conneyel ɗe tan waɗi guittirta condi ɗum woodi bolol ɗum ɗon ma ɓooy ma won te ma barken
inchallah. ma won ma barkin so tawi aɗa naata galle sa naatiri damal so tawi a hongi ina wawi mbiyeɗa bisimilla naat ƴewgal aɗa waɗa ɗum e beela ƴewgal leydi no wooti ƴewgal ndiyam won wiyoɓe ko kooti e beelo kanji fof aɗa nawrade ala mimi nawrata kamɗe fof mbaɗanmi ko ƴewgal leydi walla ƴewgal kurus ndabu ƴewgal leydi kam ngal innilte ramli woni ramli nalaɗo sallallah alayhi wa sallam o haali hadis o wi ilmu ramli huwa ilmun shahihun kana nabiyu min al anbiya yaqut faman wafaqa qattuhu fadaka azal inde wonno nelaɗo annabi annabaɓe he woni nabiyullah idris kam addi ndin allah andini jibril ndin ɗon ɗumen o jippinani ɗum ngal ɗon ƴewgal ramli homo ƴeewa hem nelaɗo sallah alih w sallam de ari o haali wi waɗi annabi gandanɗani no toɓɓanno kala ko joofinoɗo en ɗon toɓɓe ɗum yawtata ɗum tan wonirta ngal ƴewgal ngal gandanɗani kala ko allah jippini annabi tan koko degui ɗum ɗon ngal ƴewgal min mbaɗata kama l'istikhara te nelaɗo haali hadis wi la khaba man istakhara wala nadima man istashara pertema ala on baɗɗa l'istikhara eti itam nimso ala on disniɗo allah wi o sawirhum fil amri ɗum tagi ɗum ɗen min ƴewrata esi ay pertaw en ndiyam en ɗum min ƴew campagne nayyi balɗe kala ko ndewɗa allah ɗum ɗon allah sohla ɗum tagi min ɓadataka ɗum kala ko gandanɗani ko allah yiɗa walla ɗum fewani tan minen min ɓaddataka inchallah kala ko allah yiɗa nelaɗo yiɗa on ɓattataka kono ko fewte ndenko te tawno neɗɗo so tawi a waɗi ɗum ɗo foof a haljiti il faut ko kadi ne daña ndenko keeriko ndenko kam ɗum woni foof ndabu neɗɗo ne ara wima bayre yiɗi walla yinma udditare ndabu allah si windima o windadima kama arsuki omo poɗɗa dañde foof joni heddoto noon ɗo noon arsuki wawima nawde tan ko ɗemɗe kama e kunduɗe tawa a anda ɗum tagi neɗɗo sénégal tan jiyata neɗɗo fina walla ɓuftata ɓandu mum walla o jatata hoore mum o doora yaltu min jeeyi lesɗele kewɗe lesɗele araboɓe ni no ɓe ponkirɗen kacitari kamɓe noon ɓe ponkiri gandanɗani kam ɗum woni ndenka ndabu ndenka sa ɗum dañi nden mbawata dañ kala ko cohluɗa neɗɗo fof ko ɗaɓɓata ko adi fof yo reyno hoore makko kala surtout man aasha sifran min al akhlaqi wal adabi yahya fagiran walaw yamsi ala zahbi kala guurɗo ala jikku moƴƴo ala ndenka e ɓanduma an hay sa yeehi dow dojuji or walla haalis haɗa yaa dow hem ɗum ɗon an ka arab wirata badola on woni badola tigui mi gandanɗani ala ɗo weeri ɓanduma ne nisa ne tedda tawa ɓuftani hoorema ɗum ɗon ɗemɗe so jeeyi ha pottite nder ɓanduma tan aɗa wawi dañde hewɓe ɓe kumima ko ɗum ɗon humataɓe ɗemɗe ɓoyɗe ɓalli mabɓe ɗemɗe ɓoyɗe ɓalli mabɓe mbo wi nden ko kadi mamiji udditare neɗɗo ne yiiɗi dañde eyyi ha joni tan duttoɗen koko ndenkoto simin mba ndeni miɗen gaɗi lorgal gotal gandanɗani miɗen ngal liggoɗo walla e kurus jammaji tati idoto ko are min ndenanma udditma o waɗanma bayre o nden ko sa reynima ɗo e 14 ans uddu nokkude junggo ma fof sa ɗuminani sa wuttani junggo makko sa junggo ɓuɓata ɗum ɗon woni nden ko woni foof kala dañɗo ngal ɗon ndengal ma hoolo hoorema ma wat ko welma ɗum ɗon sa renima a udditiɗa gadda bayre nde ɗum fof huttitto toon ko togo ndenkoto ɗum fof a wawa wadde ɗum tawa ƴewani neɗɗo ha ganda holi kam ko inchallah firti nden ko koye ɓayre nde fof a waɗnat ɗum jomum waddat ɗum joni tigui rigui en paami ɗon paten koye ko wiyete ko nooɓo mbeɗa yiiɗi ɓi ndey faatu walla mbeɗa yiiɗi ɓi kismasi ɓiɓɓe makko ɓen jiiɗa kam min joni noon kono noon jinmi ko dewgal won hakkude amen ko fewti e ɗum eyyi kala gandanɗa debbo gorko ɓe gondi ti farata tagui ƴimmade gorko walla debbo ɗum miɗen jaggiran ɗum hen minen ɗum liggo jammaji tati ɗum noon min ɗum tagui miɗen keewi ko wiyete cheikh Dialalou joni ko ɗum addi affaire o ɗum min gollirta ɗum hande sa yiiɗi debbo jignami makko caali tawa onon ɗiɗo hoɗon jiɗodiri ɗum ɗon miɗen liggo ɗum jammaji tati pour wawma resde gila e gorko to walla e debbo to inchallah dabu ɗum koko dagui ɗum ɓuuri gaccaɓe heɓe pija e lagde tawa farato no woodi no ballodirtaɓe haaɓe gonira ɗum ɗon ko ɗum wajibe te gandal ngal ngali ɗo joni jammaji tati tan ligganeɗa ɗum inchallah jammaji tati ligganeɗa ɗum ina waɗi kadi saɗɗe nde wonde ɓiye debbo so tawi a yiiɗa o fiija o waɗa caahan ɗum ni beela aɗa jogui kabaru mum eyyi comme ni ɓiyema debbo ay ɓiyema gorko pour mbaɗaɓe tenka ɓe ɓadama ko mbiɗa ko ɓe mbi
ka ko wiyaani ɓe mbiyata jiɗa yoɓe ndew lawol moƴƴol ɗum fof miɗen hem do inchallah eɓe min ɗum gandira nder leydi e caggal leydi he inchallah ko fewte gonɗo e nder leydi sénégal jiɗɗo dañde kayitaji yaltude e gonɗo caggal leydi ina liggo toon no yiɗi dañde kayitaji beela aɗa golla ko fewte alhamdulillah min ɗum gandira ndagu nelɓe amen ɗo Piindi TV pour min gara gay ko ɗum ɓe gandiri amen mi yawani gay arde ɓe wonɓe Amérique fof ɓe gandiri amen ɗum nder ɗo leydi he noon haddema ɗannade sa amin gollodiri ha jaaɗa dañɗa kayitaji pour kayitaji mbemma to koko wonata koye mus ko weeɓi inchallah ɗo cohluɗo visa kala ɗo gonɗa e kayit poɗodiral kayit kala ɗo ɗum wawi won kayit gila galle kayit gila ɗanngal fof sa ari gollodirɗa amen tan mamin mi hem mbaɗan duwaw ko moƴƴi te ɗum ɓoyata inchallah kayitaji kam min liggorto ɗum ko balɗe jeeɗiɗi balɗe jiɗi neɗɗo o daña kayitaji yalta leydi inchallah gonɗo caggal leydi on o daña kayitaji o watta o natta wonde suuɗoru inchallah balɗe jeeɗiɗi woni ɗon ko noon kono joni paten koye goragu goragu ɓe mbiya ko jibidina ko min cafrata ɓe mbi ina cafro ɗon eyyi goragu kam kala gandanɗane mbo yakore amen taw hina jibadina ɗum ɗum noon si ari tan mamin ɗum hem duwan e si kala mo jibadinaka ɗum gandanɗani koko heeɓi ɗum a dow ɗumen si ari mamin ɗum hem ɗum kam min ɗum ñawde ko yaawi e si ti ko jibadinaɗo kam oɗum ƴettu temps amen seeɗa ndawu koko jibadina ko ñaganteɗo tan e si ti jibadinaka ɗum noon ɗum kam si ari inchallah ko ɗum traitement dabɓa min traitement hakkay keeɓa ko gandanɗa nden ɗon hunde cohluɗa e balɗe dabɓe inchallah e balɗe dabɓe inchallah ko hojomaji ɗi dokkana ɗen ena gasa wonde koɗi kuuɓɗi kono noon o tawate ko West Foire tonggode makko ko 77 841 25 26 tonggode makko ko 77 841 25 26 belamma ma e Piindi kono kadi ne hakkude ma e almuɓe ma ko konngol mbayni ko refti hen alan min calmini fof en no idorinomi ni tan min ñaganima fof en allah kala mo waddi amen hem tan yo allah hokkuɗum hen tawfiq e taysir bija rasulillah min dewin ɗo min defti ɗo waɗiɓe allah wadduno amen ɗo alhamdulillah allah okkiɓe hunde hay heccanki tan miɗen moyen nanodiri heɓe amen mbaɗa hoɗi duttotoɗa Piindi wadde alhamdulillah min toro min mbinomi ɗo adana tan kala mo gandanɗane allah heeɓima amen waddu te résultat makko alata amen woto allah waddu amen min cohlani on walhamdu awalu dawana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillah yewtere Gannde Baleebe ko ɗo waynari on ha saaha goɗɗo toon to karallagal ngal noon ko jinneji Piindi TV tan goni toon no mbiyatmi ko ɓen mbaɗata feere ha jeeɗen ndey Fatouma Sali Signe Mansour yantude Amadou Touri tawtorede DJ Kiss e Kumbis pewdowo gueece ɗe Allah jarama on jarama yeɓoɓe Ayaw habdirde Piindi TV